do ko biccirde ndiyam dam ngesa ba ha hawri ko de do biccirde goni e der ngesa ba so tawina joni tawno den kene wicce ma enji no dum do gollirta do joni do jetondo ngal do biccirgal ha to ngesa ba ha do to fof fodde metruuji sappo e joyi fof biccirgal nani hen biccirgal gongal nani koni tan biccirde de jaari ha ngesa ba fo hawri do ngoni koy wadde hen engrais ne ko jeton ko dum woni ko bawlinta gesede ko hokkata dum kadi dole ha moje en jido yanani basalal gotal tawina wambe hakki butali joyi jeegom